Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray min ko Alaji Mamadou Watiqu min nete, haray miɗo mari ɗo landal fii karmokooje, fii karmokooɓe ɓen. E haray landal ngal ko woni ko, est-ce que goɗɗo ɗoftiniiɗo ka suumayee himo waawi yaltugol ka juulirde fii sullagol maa huntagol? Haray ko ɗum woni landal ngal. Assalamu aleykum. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, haray ko musidɓe men lanndii ɗo, wondema yarli no sellana ufiniiɗo ka nder juulirde balɗe sappooje sakkitorooje ɗen, yaltugol fii huntoyagol, yalta ka juulirde yaha huntoyoo. Ma o yalta yaha suguloyoo. No sellana mo ɗum? Ko inneten no sellana mo so o heɓaali ka o ufinii ɗon, juulirde ka o ufinii ɗon. So o heɓaali ɗon ñaametee ko o suguloroo, ma ñaametee ko o huntoroo, no sellana mo yaltugol, o yaha ka o heɓata ɗon sugulagol ma huntagol. Ɗum no bonnataa korka makko kan. Kono non, bonnataa ko o ufinii kon. Kono non, si mo mari ka nder juulirde nder ton, ko o huntoroo, maa ko o suguloroo, haray no añaa yo o yaltu, sabu ɗum ɗon jeyaaka e darura. Haray ɗum ɗon no waawi sabimbinde bonnugol ufinaango makko ngon. Haray hiɗen wi'a ɗum ɗon ko jokki ko ufinii ɗon. So o heɓaali ñaametee si wonaa o yaltu, maa o heɓaali suguli si wonaa o yaltu, maa o heɓaali ko wi'etee huntaare si wonaa o yaltu, o yehi ka yaasi, haray ella alaa e muɗum yo yaltu. Yeru ɗum ɗon on bonnata, sabu haray ufinagol ngol no woodi piiji goo, wano si goɗɗo no nawni, no sella yo yaltu, o yaha o ñawndoyo, maa ɗum si tawi woni goɗɗo piide misal alaa ko suguloroo maa ko huntoroo, no sellana mo yawgol, maa hara piide misal goɗɗo hara supermarché no takko makko, alaa o ñaametee ka juulirde, no sellana mo yaltugol, yaha sooda ñaameteeji arta ka juulirde, maa goɗɗum muusa mo, no sellana mo yawgol yalta, yaha ka pharmacie sooda lekkele arta. Ɗum ɗon fof haray bonnataa korka makko kan, innen ufinagol makko ngol ka juulirde, sabu haray ɗum ɗon fof no jeyaa e ellaaji ɗi diina kan jaɓi, ɗi inni ɗin wondema ɗin ɗon waawataa bonnugol ufinagol ngol ka juulirde. Wassalamu aleykum. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka.